mboɗo yiman ma. Debbo pullo, mboɗo aman ma. Debbo pullo, mboɗo yiman ma. Debbo pullo, mboɗo aman ma. Debbo pullo. Billahi wallahi, nawiray. Billahi wallahi, nawiray. Hayo maɗa, debbo pullo, hayo ma. Debbo pullo. Debbo pullo mi yettuma, debbo pullo mi mantuma, debbo pullo ne rimɗi, ene yooɗi kaddungal. To ɗanniɗa, to ngartuɗa, wattinto ko jaɓɓungal. Ƴewto debbo pullo softi, wonane ami. Mi yiɗa debbo hoyne, mi yiɗa debbo woyne. Jimmi ko debbo teddine, fodde kala tottire. Ƴewto debbo pullo ƴetti korel, ha fayi wuro nayi. Addi ɓirɗam, fendi kaɗam, kaɗam haɗani. Yimdema ene hani, yettudema ene hani. Arji men debbo pullo, arga men. Arji men debbo pullo. Mboɗo yiman ma, debbo pullo, mboɗo aman ma, debbo pullo, mboɗo yiman ma. Kono noon ni ko waasde wekkoyde taabil am ngel. Ɗum ɗo. Ha? Ni no mbatta noon? Ɓayri ñande fof ka ƴettuɗo tan, ko jeyɗa fof mbatta e barme, ko jeyɗa fof mbatta e barme. Alay sago. Kono tan woppude mi fofto. Ɗum mi maayi. Oto wawa ɗum ɗo. Sohna, jam waali. Waali. Hannde de mi ɗeɓi wendorde seeɗa mo. Dépasse, han? De? Dépasse. Dépasse 200? Eyi. Min ma mi tampe dépasse 200 o. Ayi, ƴeew ko hedde lijji ma. Eyi. Fof mi watti heen. Mi maayi, ƴeew dépasse 200 yonta. An dépasse 200 yonta, sohna aɗa tiima e batante, aɗa tiima e suppame, jahato. Eyi. Mbiya dépasse 200 yonata. Jooni batante o ɗo e suppame o jahato, o umminimo ko wattude mo e dépense, walla ummini ko yeyde wooda ko dañi heen. Subaka jam, subaka Fatumata bintu ya Rasulullah. Sallallahu alaihi wasallam. Sohna woppu wona e laawol, aɗa fando kam. Min kam mi gorko, aɗa jogii ɗo sagata, yo walle. A nani? Min ko dañ min mbaɗani. Mi watta ko mi wawa, ha? Point. Ɗum mbiyata kam? Eyi. La ilaha illallah. Onon, onon, onon ko dawa dawi ko on mbiri maaro alaa ɗo, nebam alaa ɗo, ɗum ɓe ngalaa ɗo dépense 200. E dajit damal ngal noon. Dajit ngal. Bonna ngal kadi, sa bonni ngal kadi ko min tan, min tan sabu somi fewnani a fewnata. Haydara nafaani e galle o. Jaari. Argaari. Nda. Ka jumɗo. Dépense won ɗo mbiya ko mi jum. 200 ndokkuɗa. Ɗum bamma tottimi ɗum tottuma. Te wulnan yaro kafe ɗe mi sonnino mbo mburu nan ɗon. A nani? So tawi o yiɗi ko chocolat o beurre o, so yiɗa, tawa kam tabal to mi tottuma connama ko waɗe mburu makko. Haajam ala hen. Mi jiɗ ɗum an e bamma. Alhamdulillah, min jetti Allah, jetti jinnaaɓe, banndiraaɓe, jetti moni kala. Funnaange e hirnaange, rewo e worgo haa yetti ɗo. Jaaraama no feewi, ko onon jettini min ɗo. Jagguɓe heen gila fuɗɗoore haa yetti ɗo. Kolli min yiɗde e korsa, machallah woni ɗo. Ñande fof yiɗɓe ne ɓeydo ko yettere Allah. Alhamdulillah, ko daña heewde e famɗude tabaarikalla. Moni kala ne waɗi ko Allah feccu ma, hoto meeɗ yawde hamdine e ko jogiɗa. Nde min puɗɗi naatde e game o, meeɗaani weeɓde, alaa fof ko min mbiyaaka. Bonannde fof min njii, heddii tan ko min piyaaka. Kisal e ɓamtaare wontini min potal, ko min ngummini fof Allah waɗani min heen ɓural. Ñande fof koye darnde wona, emin ngummo tan emin njana, saka muusa medda haa cikka eskene wona. Min mbaɗi heen ko heewi, keɓaani retour. Min nanngiri ɗum no match Real aller, min paɗi ɓe ga e retour. Mbiɗa holi ɗum? Lamba tasaani. Pourquoi mi wiyataama boy? Pourquoi mi wiyataama boy? Eyyi, ɗum minen komin rappeur uji. An ka seer, won aɗa anndi ko bonuma, an ka seer, an a yahaani boy, an ɗum tan bonuma, a yahaani. Barki Rasulullah, Allah no seeri an a yahaani, an ka ɗakkitiiɗo, yimɓe fof njeyi, an kadi an dow kali, vraiment ko gottaji boy. Minen rappeur uji, woni debbo, woni gorko fof min mbiya ɗum ko boy, ko lyrics aji ɗi jeeya. Hol en woni mo rappeur, wona, sa wiide kam noon mi jattoma de. Min mbiyata wona rappeur. Et puis ka star mo fewnanɗa ko mi weltaka heen quoi. Seeɗa mburu yon tokoson kon ngonmi koye inspiration. Café tokoso ɗum moƴƴani e rappeur. Ay tanani no mbirumami ni. La prochaine fois, ƴeew no mbadduɗa ɗum haa feewa. Hannde amin jogii concert quoi, TNB. Ɗum foti montude heen quoi. Oɗo foti montude groupe amen o Rigiro o. Hannde ko diido, holmo foti bornaade heen? O wiye mi borno kapile ɓe, kapile o wiye. Nda ko wuppanam ɗum jooni jooni gila naange murtaani. Yo yaa. Ɗum la wuppanam. Min mbiɗa woni jooni ɗo pour wuppandema walla? Min yomi def bottaari am par kadi mi wuppanma. Ɗum no waawi wonde. He! Jeeri! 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 Eh! Hoccu gila mi warani mama. Hoccu, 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 hoccu. Yo yaa, hoccu, hoccu. Hoccu mi mam. Wona an fayda. Hoccu. Hoccu, hoccu mi tan. Hoccu mi tan, mboɗo fayi concert mi. Ye, ndey ma ngallu jooni, jooni. Ko woni? O imbécile mbimam yo wuppanam mboɗo jogi concert hannde. Concert Iba men omo loho. Min lohora. Min lohora. Yo, o fiyanima ni, o fonno ko fidema ha mayde bonde gaddinma. Jaggu wuppanmo comci. Sa wuppanani mo ko nafata ɗo? Eh. Ha? Jooni kanko jotto wuppana mo bottaari, mi wonna mo kasaari, mi para kadi mi wuppanam. A wona debbo? A jooni on jingat kam. Ko min jinguma? Ba am ara. Eh, naafige. Naafigagal gongal ngal e bamma wone ma. E jeew, yo naate galle mon nende, yo naate galle mon. Boy, ya wullo, ya wullo, yo naate galle mon. Mbimi, so yo loho e ma. So wuppani hannde. No, nene o ñallata ɗo e galle o. Mi num tagi. Debbo pullo, mbaɗi ma. Et puis ngarmi mboɗo haalde e makko. Mbiwon boy, ça va, comment tu vas? Wuttam. Hannde concert Iba men o ko TNB. Les 6. O mi on yo wup. O nangi o weddi wutte ɗe. Ƴeew. Ko haasida. Bamma ko haasida. Kono so Allah jaɓi duɗal ngal, Allah huɓɓi say say ñifata ɗum. Ñifata. Alaa ko ɓe mbaawe ma. An tan. Ma aduna fof nane. Sabu mboɗo duwani ma. Mboɗo duwani ma. A haajitima. Wona ko seeɗa kafe, seeɗa mburuyel tokosel, min déjà mburu tokos no usta inspiration. Kanko ñaami mburu o. No usta inspiration. Kilo mburu pawan mami ɗo. Njehen mi fewnan ma kaccar, njehen. Non, min ke nene mi geddi ni quoi. Oto geddo ar. Non, parce que hannde ñinnomi ko windude texte, mais so no waɗiri ni, mbeɗa ndem de, koko boni so. O yiɗi ko bonnandema, ɗum oto haɗa windude texte ma. Ar, ar. Ar nenam, ar mi fewnan ma kaccar. Et puis mboɗo windanno ko morso haaside o gonnomi e windude. Haaside o. Hoto woni? Sohna, sohna, hoto Yero? Njalte galle o. Taw min kam jibinɗo mbabba mum mawɗo fiir. Min Yero yeey kam ko vagabond. Yero, Yero. Taw min mbo jibini mbabba mbo Yero fiyat. Hannde laaɓat. Ar, ar. Ɓingelam, ka nanɗo ko njaagu jibin mami. Ɗum ɗo he aɗa on wuppaɗo fiya. He, Yero, Yero. Ar gay. An ko woni niga? A nana, ƴeew sa witi kam ndiga mi wima ko boni. Mbimi ko woni niga? Hoto witam ndiga? An ko jaari wonma, haɗa fiya jaari. O wima. Kam jibin ɗon mbabba haɗa fiya. Yero, he, sa yiɗi wuppanede resoyi. Jaari wona joom suudu ma. Ah. Te à part 2 heures ɗi hoto fiitumo. Sa fiitimo wonma ko boni Yero. A nani? Aɗa waɗi mi jaleede quoi, aɗa waɗi mi jaleede quoi. Bonnedagal gonɗa ngal ko yumma kollata ɗum, way wona min. Ole on. Min bonne. Oɗa haalde yamoro wiyam yumma de. Mboɗo fima aɗa wiya ɗo. Ko jattoje, min oɗa haalde yamoro wiyam yumma. Min bonnedagal. Oɗa haalde yamoro wiyam yumma, respect am, oɗo deppisam. Eh, min resi yumma. Oɗo deppisam de. Eh, min resi yumma. Ole on. Min ko jeyata ko Yero mboɗo wawi ɗum sodde. Mbimi oɗo deppisam mbimami. Oɗo deppisam tan. Min wi noon. Ɗum mbimami. Min wi bonnedagal ko yumma yeyata ɗum Yero. Min ɓurma bonnanede fof. Te kam Wallahi, aɗa andi minen rapperuji ɗi min fiyata mawɗo. Aɗa andi minen rapperuji ɗi min fiyata mawɗo. Sino wonani ɗum ɗon, Allah ne seedi mi fawa ma lyrics boy. An fiyamde e waɗa yam lyrics. Seedi taw waɗa yam lyrics. Ma acapella boy. Oka, oka, oka. Joni mi waɗanima lese dow. Min mbatta nenge. Mi waɗanima immobilisation. Est-ce que mi waɗanima immobilisation? Min mbatta nenge. Holko mbawɗa joni? Mi waɗanima immobilisation. Woppu juuɗam. Woppu juuɗam woni holɗum? Woppu juuɗam. Wona ko haare? Jaari. Ha? Jaari, jaari, a yalti sawru ndu. Ɗo ñallata. Holɗum? Ɗo. To bloc mami ɗo. Ɗo ñallata de so Allah jaɓi. Ɗo. Ɗo ñallata de so Allah jaɓi. Nangue. Ɗo ñallata. Wona mi reeno gila mi fiyanima lyrics. Reeno gila mi waɗanima freestyle. Reeno gila mi waɗanima freestyle. Aɗa yeeyami affaire bandi. Oy, sohna, sohna. Sohna hol yon? Hol sohna? Sohna. E min aɗa waɗami cakabal. Sa waɗi cakabal mi itta ɗum noon. Aɗa andi ami. Nder hol? A yiyani. Ɗum waɗima virgule ɗo. Hoto Yero woni? Hoto Yero woni? Mboɗo mi caggal ma. Dara. Dara. Aduna ni. Yo Allah ñaaw hakkunde men. Yo Allah ñaaw hakkunde men. Yo Allah ñaaw hakkunde men. So Allah jaɓi, giɗiraɓe ma fof daɗima. An Advice en, Authentique en. Ka an a wona rappeur. E wona ko a wona rappeur. A wona rappeur. Advice dari, Advice wujji ko 200. Wona. Advice, Romantique mo mbiyata o wujji ko 300. Ɓen fof Mam Goor en. Kam fof daɗima. Mam Buur wona rappeur. Mam Buur ko mbalahman, a wona rappeur. Mam Buur ko mbalahman. Ana anda rappeur uji. So Allah jaɓi. Ana anda rappeur uji. Abou Seck, a watta carrière de. Abou Seck Manga. Abou Seck Manga. Min jannginimo rap. An a watta carrière. An jannginɗaɓe ko fiine mawɗo. A feni. E min. Fa lakara mbi. Holo mbita? Fa lakara. Holo mbita Yero? Billahi kalmeji werɗa kam kaji mi waɗanma freestyle. Waɗ freestyle. Fi ndey mum hen. Fi ndey mum hen. Yero ana ƴettata. Mbaɗi man ma debbo pullo, mbaɗa aman ma debbo pullo. Mbaɗi man ma debbo pullo, mbaɗa aman ma debbo pullo. Billahi wallahi nawiray, billahi wallahi nawiray. Hayo maɗa debbo pullo, hayo ma debbo pullo. Debbo pullo mi yettuma, debbo pullo mi mantuma, debbo pullo ne rimɗi, ene yooɗi kaddungal. To ɗanniɗa, to ngartuɗa, wattinto ko jaɓɓungal. Ƴewto debbo pullo softi, wonane ami. Mi yiɗa debbo hoyne, mi yiɗa debbo wayne. Jimmi ko debbo teddi.